Bandiraɓe dingiral men Dingiral Kaliñooro, jam hiire moon. Musidɗo moon Amadou Yakuba. Sikki ala en gari o fuɗɗade yewtere meɗen nde cabbinoɗen ɗeɗo balɗe fof. Koɗo men noon hannde ko Amadou Sammba Demmbele, jooɗiɗo to Sehil Baabi. Ko kanko hannde woni koɗo meɗen, koɗo Dingiral Kaliñooro. Jewtitten e makko koko feemti e deftere makko nde o wallifi ko ɓoyani no feewi. Eyi deftere nde noon tiitonde mum ko ƴellitagol aadee e neɗɗaagu mum. Eɗen bismomo kanko Amadou Sammba Demmbele. Eyi wonande ɓe gandamo, min e hooram mi jeyaka e anduɓe mon feewi. Oɗon gandi sukaɓe men janngoɓe ƴettino eɓɓore ko feemti e sembinde sukaɓe rewɓe e heblude ɗumen ngam mbiyen tan ngam wawde ferande koye mumen yoga e laabi. Nden eɓɓore oɗon projet wiyeteno sen kaali français renforcement de la cohésion sociale et des capacités des jeunes filles. Onon fof oɗon ciftoro on ɗon projet nden ɗon eɓɓore. Kanko noon Amadou Sammba Demmbele omo jeeyano e halfinanoɓe heblo ngo. Eyyi kono noon tawdi konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. Caggal nde bismiɗenmo, bisimilla maɗa ceerno Amadou Sammba Demmbele, bisimilla maɗa Dingiral Kaliñooro. Eyyi so ɗum ɓenni ko ardi fof min jiiɗi ko gandinamin hoore maɗa taw holi ano e holɗo jeeɗa e nokkuji meɗen, e kadi hol fannu mo jaaruɗa to banggue jangde e banggue liggey fof. Eyyi nde wonno no mbimi ni, wona wonɓe dingiral ɓe fof ganduma tigui rigui. Ɗum noon wadde ceerno Amadou, bisimilla maɗa, jaɓɓama juuɗe sappo, bisimilla maɗa e Dingiral Kaliñooro. moƴƴere Allah ma ceerno Amadou, ma hinnama hofnama. moƴƴere Allah e moɗon Dingiral Kaliñooro, joom wonan en Kaliñooro e dendagal aduna o kala. On kinnama bandiraɓe, en kofnama, on toronama ɗo gueno ɗo moƴƴere jaame kisal e dañal e daɗal yurmen balɗe e barke e battane moƴƴe. En jetti gueno baɗɗo sababu ha eɗen kalda ko men taw en jooɗodaki to men e dendagal to gonɗon. on ñaganama moƴƴere ha to keɗoto ɗon danamde musidɗo moon Amadou Sammba Demmbele. leggal notisaɗo ɗo en e noddago moon e yettude on kadi e darde moɗon ko fate pinal e ɓamtagol leñol ngol. Goto e moɗon fof kadi hinnama hofnama. ɗum noon mi wi on ba. Eyyi ceerno Amadou, a salmitama. Ewa min mbi du'uji ɗi kadi allahumma amin, yo Allah jaab jaabo. Eyyi joni noon haade men woɗɗoyde tan e yewtere he, jinnomi ko mbawa tan andinde en, jubbande en seeɗa tan holi ano. Eyyi wonande ɓe gandama no feewi to jeeɗa e ko liggey mo mbaɗata e foof, beele kam bandiraɓe heɗotoɓe ɓe kadi so gari kadi so jiiɗi lamdademo hunde tawa kadi ɗum ɗon kadi ene udditana ɗumen walla ene holla ɗumen lawol no mbawiri namdade kadi. eyyi a jarama no feewi tokara, moƴƴere Allah e ma. no mbirɗani tan ko jubbande wawata wonde. min kam ko Amadou Sammba Demmbele mbiyetemi, walla Demmbele Amadou Sammba ɓe mbiyat das, walla Demmbele Karasi, walla inɗe goɗɗe. ko jowol jeeyami toon, jibinami toon, janggumi ha kemmi seedantagal jangde lesre to. mbanmi jangdam hakkundere ko kahayɗi. toon gonmi ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati kemmi ɗon baccalauréat. nden mbanmi bakko nden kemmi ɗum cuɓimi noon koko wiyete philosophie ko université Nouakchott. mi waɗi ɗon ha kemmi maîtrise ko min jarumi ko to banggue anthropologie culturelle.
e soutenance am mbaɗmi hen ko fate ko mbiyata esprit stoïque so tawi min gandi stoïque ɗiɓi waade kono koye catal ɓeeɗo henna philosophe en wiyeteɓe des stoïciens ɗiɓi waade no yondinade ni jabde hoddire e andude aduna o fof ko goto fof ko koyngal e aduna he ko dilli fof dillinata aduna o fof kadi yakorade ene waɗi koɓe mbiyata punama ko fittandu wotoru jogui aduna o kañum ɗowata ɗum mbiyata punama way kono wuttandu ni koko wuttandu ni koko wutta kañum wuttata tan gueɗe fof jaaha eɓe jogui noon ko fati neesu tan ko wiyete moral needi neesu adde jabde dendagal gueɗe garoje e aduna kono hatta kadi darade hay sa andi janggo ka maayo daroɗa ha ko heddoto e secondaji e gurdam ma ewa nder nduɗon hindu noon oɗon courant mbanmi hen esprit stoïque fittandu walla hakkilantagal ɗi waɗi kono mon taltini hakkilantagal ganduɗa ko jabde e rewidade e gueɗe baɗe noon hoddiroji tawi koye e nder pinal fulɓe tawi noon ƴogate koye nder daari wona darti e puri ko wiyete les proverbes les légendes les mythes tindi kawisaji e dendagal ko fulɓe ne kaala ƴogde hen ha jiita hen ngal ɗon miijiyankagal fulɓe wono mi miijorino ɓe gurdata e nder aduna eyyi ko on banggue wadde ko pinal fulɓe jaarumi koɗo junno seeɗa caggal ɗum noon mi waɗi NS école normale supérieure waɗi toon duuɓi ɗiɗi e wonde professeur philosophie jangguinowo ɗum e nder duuɗe hakkudeje he eywa ga gonmi ga mboɗo waɗa kadi heɓlo ko fate psychologie on noon psychologie ko gueɗal ngal min janggata ni mi ɗeeɓi wadde ɗum ni soutenance on noon ko directeur am de mémoire wurtime banggue pinal to omo teski kadi on banggue mboɗo yaari toon e wadde ga e mboɗo hebla e nder duɗal safroɓe garwinoɓe e duɗal ko wiyeten école de santé publique de Selibabi mboɗo hebla toon yimɓeɓe ko fate psychologie woni fittiyagal e ko fate sociologie gandal rendo e ko fate anthropologie woni gandal pineyankewal e caggal ɗum kam ko fate jangguingol pular e dartiyankagal pular mbiyata ɗum ko dartiyankagal wona hen wiya ɗum guendiyankagal ko guila mboɗo waɗa école primaire guila nden ɓammi janggude e janguinde e findinde ko mbiyata communication pour le changement de comportement woni jokkodirde e yimɓe gam mbayladi kisi moƴƴiri guila mboɗo famɗi tan gurtami hen eywa ha to gonmi ɗo eywa mboɗo waɗa mogoji noon mboɗo winda jime mboɗo winde jime kewɗe mi windino deftere nde gonmi noctode nden wiyete ko aduna wawi mbir wawi mbadde won defte ɗe bindumi ɗe muulaka ɗeɗon defte kadi ene keewi ko wayno yiride en e gueɗe baɗe noon eywa ndeɗo deftere noon kam ko tuggi ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetati sappo e jeenayi e nogas bindumi deftere nde ɗo nde wiyete ko nde yaari koto banggue fittiyagal nde ɓuuri hebbita tan koye programme walla tugnorgal golle ngal mbaɗannomi ɓe jangguinanmi walla ɓe keblanmi ga henna ko wiyete école de santé duɗal cellal duɗal safroɓe eyyi ko hen banggue tan janñimi e muɗum mbanmi ndeɗo deftere nde noon ko ƴellitagol aadee tan to banggue aadee neɗɗo e neɗɗaagu muɗum ɗum woni deftere nde eywa mi ligguima e pelle kewɗe tan e nder mbadi kuptidinde ha ɗo gonmi ɗo henna ɓaade philosophie o natti jangguinede jangguinami ko français
ɗo henna e nder sehlibaɓe. ɗum noon mboɗo sikki tan mata ko ɓuuri hen tengtude tan mi haali. Eywa so tawi waɗi namde kadi bisimilla moon. ɗum noon ceerno Amadou moƴƴere Allah e ma. eyyi ceerno Amadou a jarama no fewi. Sikki ala ngoɗo heblo ngo kalɗa ɗo e wona hunde weɓde dañde ewo ha tengti kadi a yejjitani ɗemgal maɗa e pinal maɗa. Heblo maɗa foof no wayno nawirɗa ɗum ko e ɗemgal pular e pinal muɗum ton guroriɗa. Ewo ɗum ɗon noon kadi ko weltare kadi ewo kadi e farnorade ɗum. Nde wonnoon kala nde nanɗen goto e jibinande leñol ene hakkille mum ne hucce ɗen o gueɗe ko weltare mawde. Eyyi joni noon sen naati tan e deftere nde holko puɗɗiɗa memde hen seeɗa. Deftere nde titone mum ko ƴellitagol aadee e neɗɗaagu mum. Sa daari joni ewo couverture o eyyi garo tan deftere nde sa daari ɗum a jangi titode nde ewo mayi ɗon kadi wayno kono debbo ene natal ngal ko debbo ene muynini cukalel. Ɗum ɗo holko ari tindinde e deftere he natal gongal ɗo ngal walla min jinno tan saɗa wawi etade faccirande en seeɗa deftere nde holko nde yahata e muɗum e hol dame tan nde deftere nde ɗe ɓuuri memde. Eyyi so aɗa wawi tan ewo yajnanade en hen seeɗa. Eyyi nde wonno mo wi ƴellitagol aadee ewa ɗum ɗon soomi fannuji kewɗi. Eyyi joni noon saɗa wawi tan memande en fannuji ɗi deftere nde haalata haala mum ewo saɗa wawi yajnade en hen seeɗa deftere nde dame ɗe haalata haala mum eyyi ko ɗum woni mataw lamdal men ewo ɗiɗaɓal. to wara mi salminima moƴƴere Allah e ma. deftere nde kayre ko no mbirunomi ni tan ko nde jibinani koye dingiral tan waɗi saabu hono ni ƴewtede mbaɗannomi ko abbite cellal ha tengti to fate psychologie e fittiyagal. deftere nde wattidi windede titone nde ko ƴellitagol aadee. sane ƴellitagol aadee tan ko no mbirten développement aadee tan tawi wona kullel taw wona foof kañum hoore muɗum tugui tan nde wone reedu ha jibina holno ƴellitorto holno mawnirta e neɗɗaagu mum. ƴellitagol noon no nawori neɗɗaagu. sa nani neɗɗaagu tan won hen miijoro ko fate e neɗɗagal ene serti seeɗa. neɗɗagal ene mbawi wiide dendagal nesuji moƴƴi tan ɗi neɗɗo so tawi feeñire hen manoje e gueɗe mbaɗe noon. kono neɗɗaagu noddi tan ko dendagal jikkuji woni ko yiyete e neɗɗo tan ko moƴƴi hen e ko boni hen foof taw en gabdi muɗum tan no amnori yarude no amnori tan ko wokkanta e gueɗe mbaɗe noon. ɗum foof so rendi noon hankkadi ko rendinta ɗum ko guila e needi mum moƴƴiri walla bondi pinal mum ɗo jibinaɗo ɗo mawni ɗo ko ɗiɗon dendagal ɗiɗon jikkuji wiyete neɗɗaagu muɗum. deke noon mawnugol ngol wona mawnugol terɗe tan kono kadi ko mawnugol fittandu waade mbiɗen ko fittiyagal fittandu ene mbawi wiide noon hakkille ɗum foof kadi ko hen jeeya. eyyi ko nawi ko haali haala hankkadi mawnugol e ƴellitagol foof deke noon eɗen mbawno wiide mawnugol aadee e mahgo jikkuji muɗum e mahgo neɗɗaagu muɗum. eyyi ɗum fof ko gueɗe poɗɗe firede hatta tan kam so tawi a naati e deftere he tan ma yi hen ɗiɗon firoji ma faam. deke noon ko haalata haala mawnugol noon hankkadi haali gila ɗo neɗɗo o ɗo wone reedu ɗo ha ɗo jibinaɗo ɗo no fuɗɗoto mawnude hankkadi ha o yetto duuɓi ɗi o fotata nehede ha ummo ɗon o yetto duuɓi ɗo mawnata seeɗa
ko wayno joljole ɗon tan ha o mawnoya han kadi ha o hellife ha o timma. eyi dendagal ko ɗeɗo gueɗe foof kalte en heddi noon ɗe gueɗe foof kadi won noon kono winde fof ne foti yuɓɓinede adi ko yimɓe kalte beele men ɓuura yawde famde eyi mbaɗɗen ɗum tan koye nder dogue tati mawɗe roguiradande nde henno koko mbiyeten tiggagu woni tiggu tan tiggagu e boobagu. Tiggu tan ɗo jibina ɗo e ɗo woni booba ɗo muynata ha o yettoyo hankkadi duuɓi tati hen gueɗe mbaɗe noon. Roguere ɗimmere ndene ko kalten hen ko faate suka noon hankkadi ko ɗo yontine heede ɗo hankkadi no fuɗɗi wadde hakkille hankkadi ɗo yontine heede e nannede jangde en e kañumnenne kadi holno ƴellitorto sen kaali no ƴellitorto kono ƴellitorto kono kadi no jogorte saabu kañum tan ƴellitta hoore mum holko onen jinnaɓe ɓe walla rendo ngo holko waɗɗe men ha mbawen dusde ɗum ene mawnirta ni saabu so dusirte ko oto selde faya e jikkuji bonɗi ɗi woni neɗɗagu ngu moƴƴani ngu. eywa ndeke noon enen kaala ko addata neɗɗagu moƴƴu enen kaala hen ko addata kadi neɗɗagu ngu moƴƴani ngu yiɗaka no fewi. eyyi caggal ɗum noon ko ɗon tan noon kam ɗiɗon duuɓi kadi no nehirte eywa ha natoya hankkadi e joljole wonde ha to needi haɗata won noon so gaari joljole hankkadi no joljole ko mbiyata adolescence natti needi wonti hankkadi ko aɗa duusa jomum tan aɗa waajo ɗum won noon ɗon e nder deftere hen e haala hen ko heewi enen en nanguirani joljole ko saaha dumbuɗo mbasen wi tan mataw raafi kono noon leƴƴi goɗɗi ene gandi ɗum ɗon so suka naati joljole ene farwi ene jogui farwede ne jogui rumbede mawde kadi gueɗe mum rente so rentaka tan heelat so heeli noon so tawi mawnoyi naati kellifuya natirta kellifuya kono tolsi en tolsi ɗum kadi ne jogui handicap uji goɗɗi taw koto banggue fittoyagal e ndeke noon kadi e nder joljole kadi nde haala hen kadi en naata hen e holno jomum kadi foti yaltirde e joljole tawi tolsani e tawi neɗɗagu muɗum en wontoya neɗɗagal wontoya neɗɗagal tigui rigui tawi koko yeɓete e dendagal ɗeɗo dogue koye ɗeɗo dogue kalten. eyyi machallah famnima tigui famnima tigui eyyi sen paami deftere nde jibini deftere nde ko caggal kadi jewte ɗe mbaɗanoɗa e WhatsApp e foof ha ɗum rewi ha deftere nde winda. joni noon labdal men ko hayso ɗum ne jeeya hen beele ene tagma windude deftere nde kadi ngam teskadema ano e ɗeɗo gueɗe ɗe limtuɗa ɗo teskadema ano eɗe ngakki e rendo meɗen woni rendo fulɓe walla sen jiiɗini mbiyen rendo Mauritanie naɓe foof kono kam ha tengti rendo fulɓe beele ene jeeya ko addanma windude deftere nde teskadema ngakkere e on ɗon fannu walla so ɗum ala kadi wonande ko limtuɗa ɗo ko somi faami ko way kono dogue tati ni ko ardi foof ko haala tiggagu eyyi neɗɗagu tan no nehdi neɗɗo no wayata guila ɗo jibina tan ha mawna a haali tiggagu walla boobagu guila jomum ko tiggu kadi nde woni suka nde to fuɗɗi wattude hakkille nadde jangde ewa kadi a haali kadi to mbiɗa joljole ɗo ko woni ko mbiyata adolescence ɗon kadi a haali ɗon teskande wonde en to ngal ɗon daawal to enen suka so yettima ngal ɗon daawal to joljole ɗo woni période ɗum ɗo adolescence o en kewani wattude ɗum hakkille. joni noon labdal meɗen ko beele a teskima e rendo meɗen sa ano ngam yarudema oɗon fannu aɗa waɗa jewte kadi aɗa tesko nde won noon ko teskuyaji maɗa e foof addantama windude defte bindataɗe beele a teskima e rendo meɗen ngakkere nde so tawi a teskima hen ngakkere to wonande neesu aadee so tawi a teskima ɗum beele teskiɗa ɗum caɗele ɗe goni ko guila to jomum to woni tigguɗo
walla ko jomum so nde woni sukata naɗata jangdinɗo ko ɗon ŋakkere nde ɓuri wonde, walla ko jomum so yeehi to to yettima to mbiɗa joljole ɗo ko ɗon, walla koye ɗeɗo dayo fof ene tawe hen ŋakkere nde. eyyi ɗum woni laɓdal men. mi soynima ɗo holko nodduɗa ɗo, mi ɗamini ko firo ko kalɗa ɗo ko fotata wonde. gara mi salminima moƴƴere Allah e ma, namdal ma ne waɗi fayida. eyyi ko fati fandare bindugol deftere nde, eyyi kadi a haali fandare ɓurde mawnude nde ko holko nde nafata leñol ngol, eyyi hol yolde deftere nde wawi sukkude, walla hon banggue tan ne yarata, hol yolde fonde sukkede tawi deftere nde ne jogui hen ballal. eyyi fandare windude deftere nde kam ko hirjinde yimɓeɓe. won noon yimɓe hewɓe ne binda, kono noon ɓe binda tan koto banggue coñce ɗe bindama no fewi littérature, kono noon to banggue gandal kadi ko ɗum woni ko ɓamtata rendo. won noon ko kañum heblata yimɓe e kadi focca ɗumen, kadi ndewna ɗumen, rewna ɗumen bolol jangde e heblo, woni gandal e heblo. eywa gande ɗe foof mi teskitima kewani min kam mi yiyani taw deftere windade to banggue fannu fittoyagal, ɗum woni psychologie, tawi ko gandal bangal fayida gam wawde kadi eywa mahde rendo. won noon kañum mahata ko neɗɗo o e hoore muɗum hawa kadi neɗɗo kadi ko won noon ko joom hakkille andinta hoore mum tan, so andi hoore muɗum kañum nenne anda wadde holno mahtorto hoore mum. non noon neɗɗo ko noon wayi, ko hello tan argo tawi ko ɓolto ɗo adana ɗo ko jinnaɓe ɓe ƴewata holko bindata hen, so mawni kadi kankone kanko ƴewata ko kankone ko wallifto. deke noon neɗɗo o so tawi andi hoore makko o fewat, so feewi galle o fewat, so galle o feewi wuuro ngo fewat, so wuuro ngo feewi ne wawi diwan o leydi ndi foof fewat. eyyi won noon to banggue mi arta to banggue niidiji e to banggue niidi tan neɗɗo tan rewidade ɗum. enen rendoji meɗen e rendoji Afrique en kewani rewidade cukalel, kewɗen tan fawade koye pinal, kewani fawade e gandal aade o e hoore muɗum. won so ƴeewi deftere nde titone muɗum, lowre muɗum mawde nde ko abiti koto banggue gandal aade noon ne heewi, la science humaine ene heewi, ne waɗi hen sociologie, ne waɗi hen anthropologie, ne waɗi hen psychologie, ne waɗi hen gueɗe goɗɗe. eyyi doke noon to banggue gandal aade to alay saago ganden ɗum, nden ganden kadi holno sukaɓe men mawnirta noon wona to banggue ɓandu tan, par ce que ne waɗi ko wiyete la croissance, ne waɗi développement. croissance ɗum kan kadi ko mbiyata quantitative, ɗum hankkadi ko ɓandu ndu. eyyi wo développement ko wiyata qualitative, ɗum ɗon hankkadi koto banggue hakkille o fittandu. deke noon mawnata ko ɓandu ndu e fittandu foof, walla ɓandu e hakkille so beelama. eyyi ko ɗum mawnata. eyyi ɗum noon so tawi duusama mawniri no moƴƴini, ene wawi nder fandaram kadi e nder ɗum ɗon kono wawi waylude, wawi wonde sababu ha rendoji men mbayloyo, saabu so yimɓe mbaylima tan rendo wayloto. eywa e nder hen noon hankkadi sen naati nder ganden mirto, ganden neɗɗo o so tawi o jibinama holko sohli to banggue cellal makko e to banggue ñamdu makko, e ha ɓandu ndu hoore mum mawna. eyyi kono noon ɓaade ɓe mbi wonde hakkille ceniɗo wonata koye ɓandu senidu, alay saago ɓandu ndu walle no mawniri taw ne seeni, tawi cellal mum foof ne ardi. eyyi won noon sa ƴeewi ni hay sa ƴeewi hakkille, ɓaade hakkille ko gandi kadi koko ƴellitto koko mawnata. e gandi ndi hoore mum holko moƴƴi, so ɓandu ndu mawni gandi ndi mawnat, to ɓandu ndu mawni gandi ndi mawnat, ha wooda to ɓandu ndu yetti gandi ndi darto, ɓandu ndu ɓenna, gandi ndi darto. mbiyen darto noon mbawi wadde hakkude cegeneji, saabu darto o kambere c'est relatif, on to fawi tan. eywa ndeke noon cukalel ɗo jibina ɗo, so tawi en toppitaki ɗum to banggue ñamde mum e yarde mum, wona wasde jogade ni mataw ko wasde andude tan. sen toppitaki ɗum ene wawi mawnugol ngol tolsa ha to yettoto duuɓi ɗiɗi duuɓi tati, tawi gandi ndi hankkadi wawa mawnude, kono noon ko mawni hen ko heewani,
ay ko ɗon tan haɗata gornam haw maayi hankkadi ko ɗon tan eyyi taw noon sen toppitinomo gandi ni no wawi jogade kewendi gandi kewendi ndi ene jogui nafoore no fewi gandi ndi mawna so tawi mawni hankkadi ha duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ene gueɗe mbaɗe noon hankkadi banggue hakkille o hankkadi kadi ko Allah yiɗimo foof so lowama hen tan ene wawi hankkadi o dañoya ƴoyre nden dañoya ƴoyre wawde teskade wawde hiisade wawde foof pila beeña en dendagal ko fate seɓde enani e ƴoƴde mo wawi dañoyde ɗum tawi noon so tawi o dañano oɗon fartaŋi ne wayno gandi ndi ŋakkata so gandi ndi ŋakki nden kadi ko janggoyde ko andude ko ɗustoto ɗum ko yiru tan ha paamen wonde mboɗo junno no fewi ɗaccon wonde mawnugol ɓandu ndu ene jogui nafoore mawde to banggue mawnugol kadi hakkille woni ko wiyete ƴellitagol hakkille eyyi ɗum ko oton banggue yiru tan joni noon enenne yummiraɗo o ko heewi ko anda e suka o anda e holnde nanɗe ɗe garata holnde jiiɗe ɗe garata e holnde fuɗɗoto haalde holno wallitere hawo wawa haalde eywa nder to banggue haala e to banggue gonaki noon ko mbiyata no wawi joɗade wawi kono noon wawi joɗade wawi darade en wawi foof wawi ladde en ɗum ɗon foof adorto taw ko lelde ɗo joni kadi yummiraɗo anda hen ko heewi so tawi o anda ɗum ene wawi halkude ɓiɗɗo o ene wawi kadi hadde ɗum yawde dañde gonaki moƴƴi ene guila ɗo leeli ha ɗo fuɗɗoto waklitade ha ɗo fuɗɗoto joɗade ha ɗo fuɗɗoto ladde mbiya ladde kono ladde kadi ladde jiida saabu aade adorto ko gorondi ha ɓooya wonta mbabba ha ɓooya wonta gueloba ha wonta neɗɗo hirsuko laada ɓe mbiyata faire l'avion o laadat waɗi noon wonko tagui wadde noon ko ƴiyal keesigal adoto ɓendude so ɓendi ni wona wayne omo laada juuɗe ɗe ɓendani koyɗe ɗe ɓendani taw yummiraɓeɓe ganda ɗum ganda ko jibina ko holno ƴellitorto tawi so yettima ɗiɗon duuɓi ko wayno lebbi neɗɗo tan mbiyaten lebbi jeeɗiɗi e gueɗe mbaɗe noon fuɗɗaki wadde hay ɗum ɗon hay laadde nde o wiya ɓiyam o de ndeke o yettima ɗo fonno laadde foɗɗo joɗade fonno wiide omo ummo mo daro omo ɓaggo kono noon hay laadde nde o laadani taw o anda kam o yawti duuɓi makko walla boom lebbi makko o yaha o ƴeewa safara o walla to banggue nanɗe ɗe o jibinama te enen joni en ganda ko heewi e suka so jibinama omo nana somo jibinama omo jogui ɓanorɗe omo andi hendu yummakko omo andi yummakko tan ha yimɓeɓe beela ne daña hen famamo heno moƴƴi kono enen en ganda yummiraɗo o gornam tinani tubakoɓe ne gandi to won noon janggui ɗum école eyyi wonno mbaɗata tan ha maslodira ɓiɗɗo o won noon so tawi ɓiɗɗo o ene wawi wembede ne wawi tinde yummum ala ɗo huula ɗon noon ko ɗon neɗɗagu fuɗɗoto mahade ɗo huulata guila e adan ɗo e gueɗe mbaɗe noon nenam ala ɗo wona e woyde o jaggamo o jaggo enen en ganda kanko mo andi yummakko wonno mo andi hendu yummakko janggui ɗum guila mo nder reedu gueɗe mbaɗe noon yummiraɓeɓe kadi jangga ɗum ganda ɗum eyyi kala kono wemba cukalel nguel nde famɗi ɗo ene jeeya kono bonnoya jikkuji mum janggo e jaam so mawnoyi ko hen mawnirto koye noon koye cliché he wonata mbirten cliché ko wonko wonata hen momtude ɗum weeɓani eyyi ɗon foof kadi yummiraɓeɓe ganda ɗum ganda haala ka no haala to fuɗɗoto ganda holno ɓe ballirta joomum ha haala wonko heewi ko kelɓinten cukalel joni wima wonde ɗum ɗo ko woni walla ɗum ko woni a wari yimɓe an a wawa haaldata ɗaccata yimɓe nana a waɗi ko booni saabu cukalel kañum nanata hoore mum jangde guila ɗo fuɗɗoto haalde ɗo fuɗɗoto haalde noon en natani hen fuɗɗoto noon guila e hitande adande heddi noon ko wiyete holko woni haala eyyi kono ko adi ɗum kadi ene jokkodira e yimɓe ene nanodira e yummum hayso woni lebbi ɗiɗi tan ene nanodira e yummum wonno haaldata ko mbiyata langage muɗum eyyi ɗum foof kadi yummiraɓeɓe ganda saabu cukalel so bojji mum baylima tan
kala nde dilli wonko firti wonko haalata e yummiraɓe ɓe kadi paama ɗum beele mbawa andude no jogori ɓiɓɓe mumen tawi tolsani guila ko tigguji no kalɗen to banggue jikkuji to mi arta ndeke noon kadi hol sababuji hol tolnoji ɓamtare denɗagal banggueji ɗi foof banggueji ɗi ne keewi ne waɗi hayto banggue ko jaggata ko cukalel juuɗe ɗe no jagguirte ene gueɗe mbaɗe noon saabu neɗɗo no ene jibine tawi ardani tawi juuɗe ɗe ene ngakki walla gueɗe mbaɗe noon walla ngakka vitamine juuɗe ɗe leela wawde jaggude e gueɗe mbaɗe noon so tawi yummiraɗo no andi o ari tolnima ɗin duuɓi tawi noon o wawani jaggude walla o wawani ɗaccude saabu jaggude e ɗaccude fof ko hen jeeya e gueɗe mbaɗe noon jaggude noon ko jiida e ko cukalel arata tan ene no wiyata ngottilade kadi jiida cukalel fof so tawi jibinama sene selli wonata tan koye ngottilade woni sagrippé kono taw tinani a ƴeftat jungo ma tan paynawre he o saɗɗilo hen o tinani ko jaggata ko kono noon so tawi o fuɗɗima kadi wawde teyde jaggude teyde accude hen gueɗe mbaɗe ɗum foof kadi yummiraɗo ɗum foti andude ɗum yummiraɗo ɗum foti andude kadi ɓiɗɗo o no waye mum so tawi o woɗɗima ɗum walla o ɓattima ɗum ɗon noon han kadi naati ko wiyete développement psycho affectif woni ɓamtogol ngol to banggue korsa holko nafata e ɓiɗɗo kadi yummiraɓeɓe kadi ganda ɗum jangga ɗum ganda ɗum korsa ɗon foof woni heñere haala ka ko korsa ka hande koye tiggagu gonɗen koye boobagu gonɗen korsa hakkude korsa noon wona mboɗo yiiɗi ɓiyam tan mi heɓaɗami jooɗo ala ko holno ƴeftiranmomi holno muniranmomi holno kaldiranmomi taw wawa haalde ni sa daarima o daarima gonɗo koye haaldude sa mosanima gonɗon koye haaldude so mosanima gonɗon koye haaldude wonto yettoto han kadi o heftinat yeeso neɗɗo foof kadi wonto yettoto kadi o andat yummakko kadi to banggue jiiɗe taw wona to banggue hendu tan eyyi ɗum ɗon foof ko kaldigal ngal ɗum ɗon foof ene moƴƴi e cukalel ngel to banggue korsa to banggue jikkuji mum garoji janggo ɗum woni mbiya mbasen wiide tan ƴellitare fittadu ndu wona on teddi seeɗa to banggue jikkuji mum garoyoji janggo e nder so tawi joni en tonggui ɗon tan tagarani yaññade ko beele ma won ko yimɓeɓe paami hen seeɗa sen tonggui ɗon tan cukalel neheraguel korsa ɓuuri cukalel neheraguel ndolago sen nani ndolago noon mbiyatan ko mataw cukalel won hen piiya cukalel gila ko tigui walla hayso wona fiide hay toon jagguirta ɓeeni hen moynani haari harani tan ndenka ɗum mbiya wonde a wari kam min mboɗo jogui ligguey gacca jaaha wona e wayde ɗon ko ndolago no bone cukalel no fewi no fewi no fewi ene battina e jikkuji muɗum janggo wonon ne addana ɗum ko wiyete wembere ɗum woni ko mbiyete angoisse addana ɗum kadi yummiraɓe so gandi ɗum wadde so yimɓe gandi eywa yummiraɗo hono foti wade ɓiyum beele fittandu ƴellitoro no moƴƴiri janggo no wawi wonoyde ministre président wasa wonde dewnowo prison walla policier woni neɗɗo cedduɗo tan jiɗɗo ndolago ɗum kadi so wonino président de la république ɓurata président de la république noon ko e nder mbadi moƴƴiri ndi sikki on paami ɗon eywa noon tan e nder tiggagu tan ene juuti kono noon ko haala deftere kadi banggue niiri ndi kadi ne waɗi tolnoji tolno hen foof kadi hande to mbadi namdal ma ngel ko ngakkirɗen en kadi so tawi en ha cukalel kadi ganda tolnoji mum ɗo netade saabu wonɗo cukalel ɗo adana ɗo sikkata ko yimɓe fof poti tan ko toppita ɗum kañum tan woodi ɗon to en mbawa yettade hen jañoto ha ɓurta saabu cukalel to jibinama ɗo adana ɗo ni sikkata ko kañum tan wawa wiide nenam no woodi mboɗo woodi sikkata foof ko fittandu wotoro so tawi yawti ɗon ko mbiyata la diyade so yawti ɗon en mbaɗi ɗon mbiɗen ko ɗiɗi gootijo ko ɗiɗo kono noon o jagguirta ko goto so yawti ɗon on kadi ha ware cukagu duuɓi muɗum 3 4 en gueɗe mbaɗe noon ha ɗon fof o sikkata ko yimɓe fof poti tan toppitade kanko ko ɗum woni ɗum ko droit makko so yimɓe toppitmamo ko kanko foti toppiteɗo
so toppitaki mo hayso toppiti ko nayejo gonɗo e mayde o sikkata ko noon wona wona ɗum fotani hadde mo toppitede. ɗum woni komi mbiyata égocentrisme o ko kanko tan woodi kanko foti toppitede. ɗon noon sa weɗani ha jomum ala joni noon ma yetto hankadi duuɓi jeegom en joyi en jeegom en ha jeetati en fuɗɗo yaltude ɗon wawa andande woɗɓe jeegom en tan wawi andude andande woɗɓe ɓe ko musatami ko ne muusa oya komi heɓani ko ene yiiɗi e gueɗe mbaɗe noon duuɓi jeetati yaltay égocentrisme o naata hankkadi wawde hankkadi famande yimɓe woɗɓe he kadi andande yimɓeɓe e famande yimɓeɓe e caggal ɗum kadi e wawde wallodirde yimɓe ɗum foof jiiɗa ɗum foof ko tolnoji mum woni komi mbiyani esprit coopératif woni sa nani esprit coopératif ko mboɗo yinno wadde ɗum kono mi wawa mi ƴeewa noddude oya min ballodira eywa daña hen mi daña hen ɗon kadi won needi ɗum noddi so yawti ɗon hankkadi ɗon duuɓi jeetati hen duuɓi sappo en aɗa yi e duuɓi ɗi wawata wonde ñawowo ene heewi teskade won noon ko heewi a jangguinimo o watta wiide hankkadi miñiraɓe makko kala celɗo lawol o wulli o wiya nene oɗo o wujji guerte ay nane o fotte mawɗo o ƴatti ɗum ay wonay wonde ñawowo hankkadi mo wullito ɗum to banggue no woni ko l'âge de la justice hankkadi ɗonne kadi en waɗi kadi ko jangguintamo ko heewi ko fate muɗum nunɗal en gueɗe mbaɗe noon kadi ɗon noon kadi won noon mbiyaten ko mi jonnima seeɗa mbiyaten ko mataw mawni neydi ndi wijeede fatina beeli kono en mbattat hakkille ko ɗon dadotoɗa ha tiiɗa ɗon dadotoɗa ha tiiɗa to banggue niidi ene wawi hankkadi wattiyade école en walla ko ɗum ko way noon walla o yeehi duɗɗal qurana en so yeehi duɗɗal qurana noon ɗon kadi mi rentiniɗo e deftere he oto ɗaccenmo tan o jooɗo toon duuɓi kewɗi o yiyani yumma makko o yiyani bammakko ɗum moƴƴani cukalel ene waɗi noon komi mbiyata wembere ceerago woni l'angoisse de la séparation ɗum fuɗɗoto ni ko gila 8e mois ala ko haali noon ɗo jomum hankkadi dañi duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati en duuɓi jeenayi en gueɗe mbaɗe noon fay sappo en oto so tawi mo jangganimo arta e galle mabɓe ɗum ɓuuri moƴƴude taw ko qur'an eyyi ko ɗum ɓuuri ceerago ngu ne waɗa caɗele seeɗa enen ganda eyyi hankkadi jangde école nde kadi a watteten hakkille ɗon noon ko tagui wiide ko dadoɗa ha tiiɗa to duuɓi sappo en fay sappo e goho fay sappo e ɗiɗi won noon so yawti duuɓi sappo o yahata o natata koye rendo o waɗata gomuyon omo yaha e sukaɓe tawi koye gomuyon juɓɓu gon tan juɓɓina ene yuɓɓina no wawi faggade toon goɗɗum nde ko noon dadoɗa ha tiiɗa eywa kalnamo ɗum ɗo ne moƴƴi mbatta hen hakkille tan guila e tindi mum ha e daari mum ha e joni yimɓe kutorto ko film uji taw ko film uji moƴƴinaɗi mbatta hen hakkille no fewi joni noon ɗo ɗo mbimi ya dada ha tiiɗo ɗo joni cikkata ko ɗon dadugal haade ala ko ɓurgal mawnude ko so jomum dañi duuɓi sappo e ɗiɗi dañi duuɓi sappo e ɗiɗi ɗon natata e groupe aji he en kaali no mbiɗen wonde yo ƴeew to banggue film uji en e gueɗe mbaɗe noon ko ƴeewata kono ɗo joni ko wayno portable uji en e gueɗe mbaɗe noon eko janggata e yimɓe woɗɓe hankkadi o naati rendo woni hankkadi no wirno kadi une étape de l'association hankkadi o waɗay gomuyon eɓe mbaɗa ata e seeɗa hen saahaji mo fiyani foof yo yaltine wito faariga mbaɗa kuule mabɓe tan eyyi kono tagui wiide kadi ɗo kadi ko ɗo ɓuuri mawnude darde so ummima ɗo mawnude darde wonande nehowo e jangguinowo foof so ummima ɗo ene wawi ɓooyata o naata joljole joni won noon joljole ala ɗo daari joni so naati joljole hankkadi sa renaki hankkadi ko nehannoɗa gasi joni noon mi rutto e ko kalmi ko foof ndeke noon ɗo tiggagu e bobagu ɗo ko ɗon dokkaten ɗum fittandu moƴƴuru jikku moƴƴu janggo e jaam sen gaare nehede ɗum
tawi hankadi fittandu abbitima e gueɗe moƴƴe wonnoon ko fittandu wawdu horsinde wonnoon kono horsinano wawdu yidde wonnoon ko ene yiɗano wawdu waɗirde jaam jaam wonnoon ko ene moyteteno oto holletano ko ndolago neha ɗum needi moƴƴiri sa nehi ɗum needi moƴƴiri noon so aroyi janggo e jaam hankkadi ha yaltoyi ha aroyi no witno kadi tolno goomu ko wayno duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e tati hankkadi sen mbi sappo e ɗiɗi sappo e tati hankkadi ko ala ɗo haadi mi wiya sappo e nayyi walla sappo e joyi ni won hen ko noon ene leela nadde joljole eyi joljole ɗe wiyanoma nden to banggue rewɓe ne yaha ha duuɓi sappo e jeetati sappo e jeeɗiɗi joni duuɓi sappo e joyyi hay sappo e tati ene yiiye jomum naata joljole naati joljole ne gueɗe muɗum foof hankkadi baylima ɗum gadi ko banggue goɗɗo eyyi worɓe ɓe mbiyanoma kadi nden kadi ko sappo e jeetati en gueɗe mbaɗe noon joni aɗa yiiya cukalel taw ne yaara duuɓi sappo e joyyi walla jeegom taw naati joljole woni ɓandu muɗum kadi fuɗɗima waylade jikkuji mum puɗɗima waylade so ari ha ɗon noon mbinoɗen mettat nede eyyi o firti noon hankkadi ɗo wone goomuɗo ko joguinoɗa e tindi e daari e cifti e wajuji foof ko ɗaldanoɗa ko tani en ɗaldunoma e gueɗe mbaɗe noon Allah ko ceerno ma ɓurano ɗaldunoma Allah ko jangguinoɗa école foof aɗa wawi wanjude e muɗum hankkadi ɗum woni ko jokkirta needi ndi so ari ha ɗon hankkadi so naate joljole kadi ma hakidu won noon eywa o wurnama omo famɗi o mawninama guila ɓandu ha hakkille ɗo woni tiggo booba ɗo o nehama needi ala ko welsida hen guila e needi ha e jangde ɗo woni jangde ha e diine ɗo woni hankkadi suka ɗo hankkadi hawo naate goomuji woni o naate rendo on kadi ɗon goomuji ko naati damal rendo ɗon kadi o jaggui ɗon ha tiiɗi so naata e joljole hankkadi won noon joljole ko doole mawɗe ko doole mawɗe ko aaƴare hayso woni soko gaaƴiɗo woni jolowo gaaƴiɗo ma watto haaɗi won noon wonto rewi to heewi heddi tan ko bagui o hankkadi garaji ɗi mottama sañama ha feewi ha yooɗi heddi tan ko hettede hankkadi noon hettede nde noon firtani hankkadi gasi won noon ko ene wawi hettirede moƴƴani faaɗa walla yaaja walla gueɗe mbaɗe noon eyyi firti ko kanko jolowo woni kanko no o duusete saabu mo heewi aaƴare jaafoɗomi mboɗo jonno aaƴare jinnaɓe ko ɗon arata aaƴare foof ko ɗon arata min kadi jaa kulbal naɓe mbatta wujjude guertoɗe gueɗe mbaɗe noon hankkadi kala ko fate kuule rendo kala koɓe jangguinano e ɗon ɗoɓe gonno sukaɓe nde mbiɗen duuɓi jeegom ha duuɓi sappo e ɗiɗi ɗum foof hankkadi ɓe keewi ko weddata ɗum caggal ha tengti noon so tawi needi ndi tiiɗano no feewi ha tengti noon to ɓe kaltanta ko fate diine a juulani a hoorani ɗum nde moƴƴani ɗum sa waɗi ɗum ko bakkaɗi wito fatiga len darma ɗum ɗon foof taw tiiɗano no feewi ɗon ɓurata burjitade eyyi ɗum ɗon noon ko yeru tan to banggue wayloji ɗi ɗum jinmi haalde koto banggue waylo to banggue rendo on banggue en waɗi wayloji to banggue yidde to banggue korse yumira e jinnaɓe to wawi jonje ɗum yo jinnaɓeɓe onon hayso kom o wiyata ɗum kam koye ɓerde makko onon deke on ganda haydara deke oɗon mbiyami ni tan ni min ko gandumi joni ko ɓuuri ayi waylo to banggue hakkille o watti miijade o dañi komi mbiyata hakkille miilowo woni miijotoɗo ni hunde hay nde wodani e pondowo ɗum wontoya ɗuma o wawi hiisade ɗum foof koɓe mbiyata ewa o dañi une pensée hypothético déductive woni hypothèse o waɗa déduction mawɗo kadi ko noon tan miijorto o wiya noon hankkadi e hakkillam no miijortomi ni mawɓe no miijorto ni ɗum ɓuranimi wawde miijade hawre ɓandu ari mawɓe ne jogui doole mboɗo jogui doole ne jogui hakkille mboɗo jogui hakkille ɗum tagi ɗon o renete o duusete tan ma waɗ saaha so hankkadi wari hankkadi helli feere o wiyama ɗum de ma liggoɗa sa liggaki a dañata ɗum wona jiɗɗa ko resde ɗum de ma mbaɗani mbattani
oɗon responsabilité nde ɗon tengre mawde fawoye dow dow hoore he hakkillo waylo wiya nenam yaafomi babam yaafomi ndeke mi andano aduna ko fuɗɗo yarude jaam jaam wonta kellifaɗo an tawa hana duusi ɓiya o jolowo ma o a duusima hawo tacci hankkadi a tacci maayo ngo taw o tolsani taw goɗɗum heɓanimo eyyi joni en gaare royde sen mbi tolsani goɗɗum heɓanimo saabu ko heewi ene heɓa ɗon yimɓe gontoya ka fotano wonde jaa ɓooya mbiya mi oppi jangde baba men ko alata ko min ko jinmi ko ɓuuri ɗum mi oppi jangde walla gueɗe mbaɗe noon so wonto tolnotoɗa so oppi jangde a mawnat tan nimsa tawa aɗa wawno wonde président de la république gontoya waggaf walla gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon fof joni aɗa andi ko hunde fonde nimsitede taw wona hakkille ma ne haɗma walla goɗɗum ko aƴare nde tan aƴare ren wonto tolnotoɗa kadi mi haalani hen ko heewi won noon hakkille jolowo wonko yiiloto hay kañum anda ko yiiloto ko ɓurani ɗum hunde fof kono anda holɗum eyyi ɗum tagui noon ko la recherche des repères eyyi wonko yiiɗi wonde kono anda ene wawi accirde ɗum hunde foof ko moƴƴi eywa ko haalte hen ko ene heewi tawi en mbawata gaynude ɗum deke noon kadi eɗen mbawi dusde won noon e nder tolsede he en kaalima wawi wonde neɗɗo bonɗo wawi wonde gujjo wawi woppude jangde wawi wontude drogué ko so yitani ko yiiloto ko sikkata mataw koye drogue woni a tingta jamanuji hande ɗi anani o haaɓat won noon wonto yettoto ko ine phase dépressive kono ine phase passagère o ɗeɓata waade kono gancuɗo hunde fof ni nden noon no wawi faade e drogue omo wawi wontude yaadude no wiyetno kadi omo wawi wontude terroriste omo wawi wontude ɗon kadi sen kaali to banggue crise d' affection omo yiiɗi ɗum o yiiɗa ɗum beele o yiiɗi ko resde beele o yiiɗi ko ɓiɗɗo debbo walla o yiiɗi ko ɓiɗɗo gorko hen sadio anda omo wawi wontude hay homosexuel omo wawi wontude lesbienne omo wawi wontude goɗɗum omo wawi rafede hakkille omo wawi dañde jikkuji bonɗi ha tengti so tawi needi ndi tiiɗama eyyi ɗon noon wadde ko dusde jolowo muɗum koye ligguey mawɗo jeeya wona dawde guese tan walla ƴewde ko yimɓe ñaami ala kono sa joguima jolowo aɗa jogui kadi haaju mawɗo heddi noon ko ene wawi taw a liggananima hoorema guila nde jibinade a ligganoma hoorema nde guila nde nehtede hankkadi ɗo woni jolowo ɗo ene wawi ni o ara tan Allah fewnamo annen hankkadi kada watte hen hakkille tan aɗa siftino tawa wona gaaƴiɗo jinnaɓe makko woni hen gari gurtete tan koye aƴade jinnaɓe mumen rewɓe worɓe foof woni hen ne wawi so gari tan gurtete koye taw ko hiroɓe tan gurte hirande galle en e ligganade ɗum e gueɗe mbaɗe ɗum foof eɗen kaala ɗum e nder deftere he to banggue needi ndi ɗum kadi ma heble ko haalete hen ko ene heewi ne wawi mbaɗa mi yejjiti hawnaki ni tawi ko heewi hen kadi mi anda ko abbite fittiyagal ɗum kadi ɓurata hewde ɗum noon musidɓe ɗum waɗi ɗo yaññande mawde hawnaki hankkadi ɗen mbawi rowde ɗo heddo hankkadi banggue namde ɗum noon togara mi tottitima konngol